jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe daraɓe yaw pindi tv en garti e kattane jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi sénégal joni palen koye jayndeji ɗi. talata nogas e jeetati lewru octobre hitande junnaji ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro jaynde sud quotidien honno mbaɗire gardi natal mabɓe kam musidɓe men jayndiyankoɓe mbaɗon ko natal hoore jagorɗo Ousmane Sonko ɗuɓe mbi ene wayno tan Ousmane Sonko habri wonande kay ma usse ɗum ko yowiti e coggu ɗum ko ganduɗa kañum woni e ndelam kuɓɓam woni e carburant o ha tengti kadi e ganduɗa kañum woni électricité woni tan kuɓɓam ɗam kam e gaz holliti kay won ɗum ɗon kala ma cogguji muɗum usse honno ɓe mbi kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe mbi tan de ko Ousmane Sonko ƴetti ñalawma mo ganduɗa kay ko nden woni ko ɗum latoto ko ɗum woni ko jayde ganduɗa kam woni jaynde sud quotidien waɗi e gartidi e natal muɗum jaynde quotidien le quotidien kañum arti ko yowiti e Allah haali o mo ganduɗa kañum woni Abdourahmane Diouf ɓe garti hen kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe gartine kadi e o mo ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour caggal nde huccodiri e procureur hono no wiiri e jayde arti o mo ganduɗa kañum woni Guy Marius Sagna mo ganduɗa kay waɗino ɗaɓɓade toon to suudu sarɗeji leydi sénégal ɗum go ko yowiti e mise en accusation wonande kay ko noɗɗoyte hoorejo leydi sénégal woni Macky Sall e ɗum noon caggal muɗum noon kanko Guy Marius Sagna e wonto noon nden ɗon ɗaɓɓade makko koko riwta toon to assemblée toyte ko ɗum jeeyi sababu kam musidɓe jayndiyankoɓe ɓe mbi ko kanko Guy Marius Sagna o foti ƴewtade on ɗon nden ɗon ɗaɓɓade nde ganduɗa kay o waɗi ɗum ene tawe e jaynde quotidien le quotidien jaynde point acti kañum arti ko e on ɗon rassemblement mo ganduɗa kay ene tijja ɗoyte nder leydi ndi ɓe kolliti noon ko ñande capan tati e ko kala wondude kadi e ñande 8 ñande jeetati lewru novembre ɓe mbi tan de ko ɗin ɗon rassemblement uji ɗiɗi est ce que jogede hen ɗon kulhuli saabu teskede o ɗo rafi mo ganduɗa kay kañum woni la vallée du rift mo ganduɗa ine woni e nder leydi ndi ɗum ine tawe e nder jaynde ganduɗa kay ko kam woni jaynde wiyetede jaynde point acti ko ɗum jeeyi sababu kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti hen kaɓe jogui hen kulhuli ko yowiti e on ɗon rafi biyetede la vallée du rift e ɗin ɗon marsuji ɗi ganduɗa kay ene tijja ɗoyte nder leydi ndi jaynde vox populi kañum arti ko e ɓussugol ko yowiti e prix ɗum ko yowiti e ndelam kuɓɓam lam jaynde nde arti hen ɓe mbitande ko courant o kam e essence hani e gaz wondude e gasoil fofofde ina anni ustade hono wiiri jaynde ganduɗa kay ko kam woni e jaynde vox populi kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e gonno ɗoyte hoorejo leydi sénégal Macky Sall caggal nde ɓe ganduɗa kañum woni Guy Marius Sagna wonno ɗaɓɓade gam ko yowiti e waddemo ɗum ko wiyete ko mise en accusation e wiide mabɓe ene wontande ko bureau assemblée nationale kañum kay riwti nen ɗon ɗaɓɓade nde sarɗiyanko ko wona ɗum ko kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti o mo ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour mo ganduɗa kay hettama hanki caggal audition muɗum ɓe mbi ko Pape Malick Ndour ɗaccitama hooɓi liberté muɗum ɗum ine tawe e jaynde ganduɗa kay ko kam woni jaynde vox populi jaynde la tribune kañum arti koye on ɗon mise en accusation wonande kay mo ganduɗa kañum woni ko noɗɗoyte hoorejo leydi e sénégal no ɓe mbi tan de ko ɗum ɗon kay koko waɗa bloqué toon to suudu sarɗiyeji toyete musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e mo ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour caggal nde o hetta kanko Pape Malick Ndour o ɗaccitama e wiide ɓe ganduɗa kañum en goni jaynde ganduɗa kay ko woni jaynde la tribune kamɓe jaynde la tribune ɓe garti e alhaali omo ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga ɗum ne kadi ine tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde groupe de média nde jaynde guendire nde le soleil kañum arti koko yowiti e gussugol ɗin ɗon prix ji ɗum koko yowiti e ndelam kuɓɓam ɗam hani e kuɓɓam ɗam hono no wiiri musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe mbi tan de ko ɓoyata ma ɗin ɗon prix ji kala usse hono no wiiri jaynde ganduɗa ko kam woni jaynde le soleil woni jaynde guendire nde jaynde coftal ɓalli nde jaynde acti sport kañum arti koko yowiti ko ganduɗa kañum woni on ɗon sélection keppu guendijo mo leydi sénégal taw koɓe duuɓi mon ɓurani duuɓi sappo e jeeɗiɗi hono ɓe mbiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe mbi tan de ko
kippo o ene woni tan keblowo hutba yini doggol ben be ganda kay ko jogorbe tawtoriyedi gellon kawgel windere ko yuti ala hali on don catégorie hono no wiiri jande ko na dum ko kam musiben jani ko be garti e Abibey mo ganda kay ko kam woni keblowo on don kippo bietedo stade René hono no wodiri kam musiben jani ko be bitende ko Abibey ma heddo ton to ren hono no wiiri jayinde record quotidien kanyum atti ko yuti ala hali kippo gendijo modi Sénégal bo yini ton natal be do nayo taw ko attaquant ji équipe nationale o wiide makko Boulaye Dia Nicolas Jackson wondude Habib Diallo kam e Chérif Ndiaye hol poddo wonde e titulaire dum ko namdal ngal musibe men jayniyankobe be jayinde record quotidien wodi e gardindi en natal mudum bandirabe musibe teddube hettibe hedibe darobe ayawo Pindi TV ko dum woni ko min kam non rubna laade ko sifa yoga e jayndiyeji leydi Sénégal adimeden e rubindo jayndiyeji wonata ko jango so gena haji do e den min jokke doftade kam e rewdade programme uji di Pindi TV al jarama